Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. En calmini dendangal bandiraɓe tawaɓe oɗo kikiɗe gandal en puɗɗorima e salminandu he salminde jinnaɓe men jaatigueɓe men mawɓe leegal ngal tengti noon e ceerno men ceerno Alassane Ba almami jamanere e dendagal délégation mo ardi ɗo ha tengti e ceerno Baba Galle Ba ɓamɗo ɗo konngol joni e bismade bandiraɓe mo denduɗen golle ɗeɗo golle ko suuɗi e ko feeñi en calmini leegal nere fof en calmini bandiraɓe tawtoraɓe kikiɗo fof ha e jogorɓe aroyde e jogorɓe hettoyade calminali ɗi e golle ɗe kala en calmini bandiraɓe ɓe garduɗen ɓe goomu jangde e kuuɓal sagataɓe dariɓe lang ngam momtude humam binnagal kono eɗen gardi e mawɗo men tedduɗo ono ceerno Amadou Samba Ba mo ganduɗa so tawi eɗen jiyamo ene siftina ene softina ene walla en ene susna en sababu nde o kanko dañi ceerno toɗɗade mo e hoolade wuro ngo fof yo janngoy o ara o jangina ɓesgu wuro ngo e ɗemgal Pular nde o yeehi nde kadi ko addi ko heewde e famɗude ko watti hen ko ɓuri ɗum heewde pellital makko yankinare makko soobe makko pinal makko bawal makko haa ɗo e kikiɗe hannde o nde poɗɗa e makko fof aɗa daña windande yankinare yondinare kono windande giɗgol e golle ɗeɗo son naati kadi e bindanɗe gandal ɗe kadi ɓeydoɗa kadi rerɗude e makko eɗen gardi e makko kono kadi eɗen gardi e jayndiyankoɓe timmuɓe hay sinno wone e maɓɓe ko janguinoɓe kono won e maɓɓe kadi ɓe ganduɗa ga janguingol ngol kadi enen jogui darde e jayndiyankagal ngal ɗum noon foti ko joguiɓe ayawo ha e joguiɓe haalirde nde ha e hufɓe sonorisation kamɓe fof ɓe calminama kadi joni joni o en jaɓɓima ɗo musidɗo men Sada Amadou Baylo Sy baɗɗo e golle he golle mantiniɗe ene jokki kadi en calmini janguinowo taweteɗo e duɗal yiɗɓe Dawda Seydou Dia hono ceerno Mouhamadou Sirayi Kane sen mbawi rentude ɗo ko muñal makko pellital makko e waddude hen hay hagga ha woodi ko eɓɓa ha anda eɓɓima nde ko heddiɗi ko immori e leeɗe goɗɗe fo ari tawti ɗum ɗo ndenduɗen e kikiɗo kanko no jarama yo Allah sellin dole en calmini jaatigueɓe woni joomen gallen ɓe yaññanɓe en rokkuɓe en hay fartaŋe no kiiɗo caali ni jangguinde ɗo ɗemgal ngal hay sinno hono makkine e wuuro he wona hunde wemde ene wawi limade ko seeɗa tan joomen bellita hen dokka hen mbaɗa hen foof mumen ngam ha yimɓe mbawa janggude eɗen ñaagui yo Allah ɓeydan ɓe ha heewa saabu waɓe no mabɓe ni kala no ɓeydiri ko noon ɓeydorto e yimɓe he kala en mbaɗat tan puɗɗorguel haade ko juuɗa ɓendude kono ceerno men o ko garowo ceerno Jalaldine Ba en kabrodiri e makko e subaka he o andini en so Allah jaaɓi so takkosan o juulama ko jettotoɗo ɗo so tawi gantu falaki wadde ko kanko woni joom golle ɗe kadi en dañi udditirde barke saabu udditani en jonde nde ko koolaɗo ceerno joɗaniɗo ceerno e leegal nere e ngal ɗo leegal ngal ganduɗa kadi so ngal haalama ngal siftenta ko tarih ko ngal leegal ngal ganduɗa sen jiiɗi mbiyen madinaɓe fof ko e maggal jeeya e sen garti noon seeɗa e golle jangde nde no ceerno Siraji Kane haalirɗo joni ni
heblaɓe e duɗe he ngara ɗo ngam weltinde bandiraɓe fodde ko janga e oɗo dumunna hay sinno ko tuggi lewru korka ndu ko maayi ko faade e ñalawma hande o no foti fof ɓe beltinira yimɓeɓe ko jambareɓe ɓe woni janguinoɓe mbaɗe mabɓe ko ɓe kollira kadi wonde ɓe paami ko waɗa e mabɓe ko eɗen mbiya tan beeli jowi koye mabɓe e oɗo kikiɗe no ceerno siraji wiri ni goto e mabɓe fof ƴettuta mum so ari ko kam rokka yo refto waɗa hen gueɗel fof no hannirta ni ha nano ha faamo ha yimɓeɓe beltoro ɗum ko alda e heñade ko alda e jasjasinde ko alda e kulol yoɓe gandu wonde ko enen Allah gondi saabu hunde ne wonde e yamirore ceerno hunde ne wonde e yamirore ceerno e wonde gila 1950 hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe joyyi ceerno bismade ɗum ɗo e gaddugol Amadou Hampate Ba haalama haaltama ko e nder ko haalete haltete ko hen ni mbawɗen nande ha mbawɗen rende ɗum wiidemo wonde mi nani mi jaaɓi mi bismimo ɗum saabu mbeɗa jogui ko jangguete mboɗo jogui jangoɓe woni enen ɓeɗo ha e jogorɓe arde e ɓennuɓe foof ko jangguete ko woni diine o te pellidde walla pelliɗen jangude diine o kisa jiyoɗen toon goɗɗum ko abbi e diine o tawi ko nafoore nde wanno kala nde pelliɗa humpitade diine o no yamirirani kala nde pelliɗa e daranade ɗum ngam humpitade ɗum ma dañoy toon ko heewi ko ganduɗa wawa limde ɗum saabu enen janguɓe hen ɓe fof eɗen gandi hewɓe men caggitima hen no feewi to banggue sharia o hewɓe men dañi hen faamuji to banggue Tijjaani o hewɓe men kadi dañi hen faamuji to banggue tarikha ngal ɗo dental yurmede Allah won noon e Mamma Samba Diop murtuɗo kanko wiyanno ko hankima woni wonkima kono ko e hande ma keblata janggo ma so tawi ko tarikh ma ko hen mbawata ɓaggade nde mbawa andude holi an e holto gonɗa e holto paaɗa ko heewi jangguinama e tarikh dental ngal e tarikh l'islam e hadiseje nelaɗo sallallahu alaihi wasallam surtout capannayyi hadise ko heewi janggama hen kadi ko heewi nena jangge hen yettode wodni Allah on banggue ko janguinoɓe ɓe e seerem ɓe ɓurata wawde wellitade hen min jimmi artude hen tan ko konngol gotol nena e nder jangde he walla kirjintengol e kala saaha walla kutortengol wiyede famɗa suura heewa lammin en ƴettat hen tan hay soko yeeruyel gotel ceerno Amadou Samba Ba oɗo ko seede ɗum waɗi seɗen kala ɗum ma en bellito hen saabu darde makko ne hen golle makko ne hen goo ɗo woni e janguinde en e kala saaha ɗo ɗiɗi kadi ko kalanmi ɗo ko kanko dari hen kadi kanko tawano ha ɗum woni so tawi enen ɓeɗo haaloɓe ɗo en mbawi jeeyede hande o jogade matricule salaire e nder laamu leydi Sénégal lewru maydu foof no douanier goɗɗo no policier goɗɗo no janguinowo goɗɗo enseignant yahata banque signina yoɓe sen mbawi jeeyede ɗum ko Allah e Pulaar o kanko ceerno Amadou Samba omo tawa ñande ɗum wattede ballal ceerno Abdoul Aziz Ceerno hande eɗen jeeya e agent ji semi couverture maladie universelle tawa ala ko keɓirɗen ɗum so wona e barke ceerno e bindol Pulaar ngol e ɗemgal ngal e hirjinoji e pinal keɓagal hengal ɗum ko hen banggue gueɗel gonguel ngel ko meccon kon mecceten kon mecce ɗe jaaruɗen ɗe en jii hen hewɓe ɓe janguiɗen mecce walla ɓe tawɗen e mecce he eɓe jogui teppol wasde hutorade bindol bawgol wonde foof noon wona ngol français ngol wona ngol anglais ngol wona ngol hay Pulaar ngol ɓurgol ɓattade ngol enen seeɗa mo janguɗen e Pulaar o alhamdoulillahi rabbil alamin ko kanko kutortoɗen e meccal ngal golleten ngal fuɗɗode ha wortode fuɗɗiɗo fondete hen ha ɗo feccete hen
haɗo hisre hen kala ko gollete hen kutortoɗen ko ɗemgal ngal wadde enen en natti hirjinede walla famminede wonde so neɗɗo jangi pular ma naftoro kadi jangude en pular o hayɗo meccal ɗo wonani en sodorde e wawde famde fodde ko winda walla ko gollirte e ɗemgal français ngal tawde ɗo e Sénégal ko français woni langue officielle kangal woni ɗemgal gollirtengal e bureau ji e haajuji e fofof rewde en e pular he ɓeydi ɓattinde en ɗemgal français ngal ha woni boom so eɗen gollida e woɓɓe e métier he ko wayno ɓen ɓe ganduɗa ko ingénieur uji walla entrepreneur uji walla e woɓɓe ha so eɗen kalda e mabɓe eɗen jogui fartange e wawde yawde famodirde e mabɓe e rendude e mabɓe golle fuɗɗode ha golle ɗe joofa hen sahaji ha kamɓe ɓe jogo tuumu walla sikke wonde eɗen meeɗi e ɗemgal français ngal te haysen meeɗi e maggal ko cetta tawa enen eɗen gandi e koye men wonde keɓirɗen ɗum ko ɗemgal pular ngal ɗum woni famɗa suura heewa lammin nden hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e nayyi en jeehi heblo ɗo Kolda ɗo heblorde mawdu nen ɗon centre formation professionnel et de l'artisanat diwan Kolda o fof ko heblorde nde ko wotere joni enen en mahanama ɗum ɗo e barke ceerno lawol faade Guinée so Allah jaaɓi so udditi wonata ko kanji ɗiɗi goni ɗo e région Kolda on centre mawɗo noon so ɗon ciftoro ko ɓoyan ɗo ko en pewni banguji janguirɗi nen ɗo e duɗal men jamanere en pewnino goɗɗi toon to duɗal temanto nden hitande noon nde kebleten ɗum nde heblugo naworno ko bindol ko mbiyata théorie et pratique hay sinno ko meccal ngal gollata ko ma mbawa bindol ngol kadi mbawora meccal ngal en jiiɗon ko weltini en softini en e pular o kadi nelaɗo hoorejo leydi Sénégal nde ari yillade golle ɗe mataw ko Allah hoddiri tan tawde enen tan gonno ɗon madinaɓe kadi enen tan gonno ɗon windannoɓe pular nde o jiimi e windoɓe ɓe Allah longinimo jimde e ko bindeten ko o ƴelliti hen no feewi kono ɗum hawima o ronki famde ɗum saabu wona français kono ko alkule latin ɗe kutorte jaranimo namdade holko bindata o wi kam holko bindata e dow yimɓe capanɗe salone heewi yimɓe fof darti mbatti hen haqqille mbiɗemo bindaten ko pular o dartini yewtere makko nde o yonni ɗum jonnugol te kanko o wona pullo saabu o haali koye ɗemgal wolof o wi so tawino eɗen kutortono ɗemɗe men ɗe tawanno ko en gabbima e leyɗele woɗeɓe ɓamtare saabu neɗɗo ko wawata rewrude e ɗemgal mum wawa ɓamtade ko a wawa ɗum dañde e ɗemgal gongal te kanko o jangi ko ɗemgal français yankore nde kono yonnude ɗum ɗon ndeke ɗum holliten ko ɗum ceerno yiyani en ko yen jangguir ɗemgal ngal diine o jangguire ngal golle ɓamtare ɗe o yonni ɗum jonnugol mangol ha eɗen ɗeɓanno moɓade seeɗa saabu enen tan bindanno ɗon ɗemgal ngal kono bellitiɗen hen Allah waɗoy kadi nde jaaɗen ko mbiyata sur le terrain pratique to wona eɗen kala koye men ala kalten ko barke ceerno nde jaaɗen toon kamɓe janguinoɓe ɓe koɓe professeur uji ɓe nawdi ko bindol e métier ɗe foof eɓe jogui ɓetoji mawɗi nde yonti kadi golle to banggue suudir ɓe gari kadi ɓe mbaɗi en enen woni gadano moɓe cuuɓi e nder formation o to banggue wawde suudir ɗum noon ko barke ceerno e janguingol tafsir sar jiɗɗen wiide tan ko ngal ɗo ɗemgal hay sinno ko ɗemgal tan pular men eɗen ponno hen janggude no doole men ponno saabu wonde en fulɓe hay sinno ko ɗo tan hirande ɗemgal ngal e jaggirande ngal e hirande hoore mum hay soko ɗo tan eɗen ponno jangguirde ngal ɗimmita ɗum woɓɓe gari e sembinde ɗemɗe Afrique e mantude ɗum ha ɓe lawɗini hen ko heewi e nder ɗemgal ngal ene jeeya hen hoorejo leydi Sénégal gadiɗo laamade leydi ndi hono président Senghor so wiide wonde nde o acci laamu ngu hankkadi o acci politique o felliti haalde gonga o wi so tawino ko min waɗatno ɗemɗe leydi Sénégal biyeteɗe ɗo ko 9 jeetati walla ko 11 walla ko nandi e mbaɗaɗe codifié woni keptinaɗe ko pular ardinte hen saabu o wi
ko kañum tan jogii 21 classe nominal murtuɗo wimo ɓuri ɗon wimo ko 26 nogas e jeegom sabu murtuɗo kañum ne tafi hen ko heewi ɗum wiyete ko fedde inde walla joforde ɓe mbi kala ko pular wima ndu koko niɓɓiɗi kala ko pular wima ngol koko forti ngol laawol ngol leeɓol ngol ɓoggol e ko nandi hen kala ko pular wima ɗam koko juuroto ɗam kosam ɗam keddam ɗam ndiyam e ko nandi hen ha woni nogas e goho kamo Senghor haalata o wi pular ko languerise ɗemgal ngal ko ɗemgal galɗugal ngal wawi amnade gollirede e kala fannuji to banggue fannuji ɓamtare to te ko séréer noon wi caggal ɗum goɗɗo arino ne wiye Ahmed Khalifa Niass on kam ne wuuri nen ɗo hewɓe ne gandi ko mawnum Sidy Niass joguinoɗo Walfadjri o arti hen no feewi ha o wini ɗemgal wolof ngal e hoore mum ene joguiɗo ɓaggori e pular saabu o wi soɓe mbi lal woni leeso ɓe ƴetti ɗum koye pular ko lelo soɓe mbi halel ɓe ƴetti ɗum koye pular ko cukalel o rokki hen yeruji ha heewi kanko ne o wi nde o haalata de o adi taw wiide komi wona pullo nenam wona pullo baba wona pullo kadi mi ala hay joom suudu pullo kaldeten ko gonga o haali ɗum koye yewtere wootere wiyetede Sénégal ce kanam Sénégal yaaru yesso tawi wonno on saaha fandare mabɓe ko yidde ha hande koɓe jaara ko beele ɗemgal wolof ngal ardine kono kanko ñande hen o feññin ɗon kam Ahmed Khalifa Niass wonde ngal ɗo ɗemgal so ngal hutorama so tawi ɗemɗe keddiɗe gabbima hen ma won codol faade e ɓamtare ɗum ɗo foof ko gueɗe ga aduna yankoje gueɗe ɗe ganduɗa kutorteɗe gam ɓamtare enen ko ceerno holli en ko kalɗen nane ko heddiɓe kalno ko ɗum ɓuuri mawnude ɗum ɓuuri sembude tawde neɗɗo tagaraka kañum e jinne so wona ha ndewa Allah en jii ko waɗa hen ko seeɗa no wayi hewde nafoore defte pulaɗe hen ko wayno andu diine ma ko wayno capannayyi hadis ko wayno arisala e defte goɗɗe ha e gonɗe e lawol e fodde ko tonga hen ko yimiyankoɓe mbaɗi hen gueɗel hen fof ne wawi wonde defte ko heewi waɗama hen ɗum tan holliri en wonde ɗemgal ngal ko ɗemgal ngal Allah moƴƴani en e janguiri l'islam ɗum ɗo foof noon koko duñata en e ɓeydade tinnade hen tonguirten tan ko wonde rendini en ɗo hande ko rentinde duɗe ɗe foof ngam wadde guurte julde taskine eɗen gandi heddi ɗo ko balɗe seeɗa ɗiɗo dumunnaji noon Allah longini en duɗal fof wowno ko uddude banggue mum yimɓeɓe pecco walla ɓe jahato hande ɓe jaaha ga janggo haqqillaji ɗi ganduɗa ko ceebɗi jiiti wonde duɗɗe fof yo ndenduɗo gotel ngam ɓe gandodira ɓe jokkodira enɗam kono reftogo wona woto jaɓɓal ngal wona gotal faamu o wona goto golle ɗe gona goto kadi taw ene weeɓani en tawde paaɗen koye ñalawmaji julde ɗe sen mbaɗi ɗum en gayni taw yimɓe paye e foftere ko aadi julde nde joomen haajuji goɗɗi mbaya paye e haajuji men ko ɗum rentini en ɗo yettode wonni Allah eɓe keblani en fodde reftotoɓe duɗal kala ne addi neɗɗo so Allah jaaɓi maɓe kebla maɓe deftono en ɗo koɓe janggi e dumunnaji jewtuɗi ɗi en jetti en jarni bandiraɓe foof ene gasa ɗo reftogo woɗɗoyta ɗo ene gasa jaɓɓoɗen ɗo ceernajo ceerno Djalaldine Ba o wino so takusan juulama ma o arɗo en jafnima jinnaɓe men ɓe ƴelliɗen ɗo konguɗi men e nanɗe mabɓe e heddiɓe tawaɓe ɗo joom pinal yankoɓe foof nde wanno ɗeɗo golle foof ko golle ceerno kadi ceerno ene ardini en hen koolaɗo makko kadi enen foof eɗen jii darde makko en kanko ceerno Djalaldine Ba kanko ceerno noon wiyamo salmina en yen gandu kadi enen makko foof gondi ɗo e kikiɗe he no gondirɗen e kala saaha e golle he foti omo tawa foti o ala ɗo e wuuro he kala ɗo wawi wonde eɗen gandi e kala saaha omo nodda omo humpito so tawi ko oga banggue walla ko oto banggue to ceerno Saɗa Amadou Baylo si en gardi to goni e gollude to yontere foof walla balɗiɗi foof kanko ceerno omo ittodira e men kumpa e golle he enen kadi eɗen noddamo so arti kadi eɗen joddo e makko mbannen cimtol ha e subaka hande o ɗum waɗi omo humpiti golle foof kadi omo welti omo duwi kadi omo rendi men kikiɗo o wonno programme kadi arde tawtorede golle ɗe dañen kadi barkinorade konguɗi makko e naftorade no foti foof jon noon wiye jaɓanmo gantu yen jokku golle ɗe tan haɗo foti hadde ɗo kadi o monɗo kadi saabu ceerno Alsane nen ɗo lomtiɓe ceerno e leegal he
e nane tan e nder konngol men en jejjitani kono eɗen jinno jofnirde hawri en jiiɗi natande refta ngo sabu ɗum fotani yejjitede dañde ko wiyete ko partenaire duusowo poɗɗono Alaji Ablaye Wolle Ndiaye ni kaw men kaw Alaji Ablaye Gunaas kala ñalawma jooɗanɗen jangde nde alay sago saha fo hay soko meftel mbawen ɓeydade weltinde ɓe gandano ɓe e siftinde hayɓe jejjitano ɓe andinde wonde omo duusa en fodde hitande e nder hitande o duusata en dendagal kaɓirɗe cohlaɗe duusoje jangde ɗe fofof ko kanko defi e waɗande en walla mbiyen ni dendagal kaɓirɗe cooda ponnoɗe soodede fof soodama yettima duuɗe ɗe oɗo saaha ko ɗum duuɗe ɗe jangguirta gila e leese ha e kadam ha e jobdi jangguinowo eɗen jaara e lebbi ɗiɗi o kanko duusata en ndeɗo hitande ñalawma goto noon e jangde kala ganduɗo jangde ñalawma goto e jangde dañde hen duusowomo wona hunde wemde saka noon ko fotino hitande 365 ñalawma pelliɗo duusdemo hen ene wayno o waɗanima ballal manggal fof noon daña ko e mo yettani sababu yettata Allah hono Elhaji Abou Ndiaye mo ganduɗa pamɗo darde e jangde pular jimɗomo ɗo joni o haali e darde nde e jikku o e pellital ngal e ko gollani Madina fofof noon dabɗude ndi o waɗi ɗum koye jangde pular omo farnoro ɗum omo yiɗi ɗum omo andi nafoore mum kadi enen makko ndendi golle ɗe immotte jooɗote kala ɗo yehete ɗo artete fof wadde fof omo humpiti koye darde makko kanko woni jooɗaniɗo fondation Ceerno Wolle dari hen ha Allah waɗi dañɗen ndeɗo hitande ko gonga noon duuɓi cohlaɗi a wiyat hitande nden famɗi kono sa ƴeewi ko woni hitande eko waɗa hen e million ngaji a tawat kadi wona seeɗa ɗum ne mbiya ɓe jarama yo Allah yoɓɓe moƴƴere eɓe mbiya kadi eɗen mbiya ɓe jokku golle ha ɗum huftodina leñol ngol foof so Allah jaaɓi inchallah joni noon ceerno tonguiti en yen jokku golle ɗe ha joofa seeren ɓe duwono en ma en gartir konngol e ceensirali en jokka e reftotono e fonnoɓe reftade ɓe won jeeyaɓe Allah kadi e kadi golluɓe e leñol ngol ko mantini nen ɗo yimɓe ɓe beltoro sawtuji mumen e konngudi mumen naftoro ɗum salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh